ومن يسلم on mo jebbili wajhahu yeso mum ila Allah fewde Allah dofti Allah o huwa muhsinun taw ene wotidini Allah faqad istamsaka ena wayno jogitima bil urwati e boggol al wuthqa ngol ganduda ko kolingol ngol hudaani tajgol mum o ila Allah ko fewde Allah aqibatu woni wattande al umuri fi kuji wa man kafara kala mo yeddi fala yahzun ka hor sunina an muhammadu kufruhu jeddugol mum ilayna ko fewde amen marji'uhum woni ruttorde mabbe fanu nabbi'uhum min kabrabe bima amilu kebe golluno inna allaha lamda allah alimun kanko woni gandudo bi zati suduri ko wone bet no matti'uhum min dakhmi tabe aduna he galilan seeda fodde gurdam mabbe ta humma naddarruhum min joñabe to l'akhara ila azabin fewde lette ghalizin tekul wala in sa'altahum wallahi sa namdi mamabe kambe heferebe man khalaqa as-samawati wal arda wal taqdu asman tagilid la yaqulunna allahumma bi ko allah goddo ala sebe bi non qul bi alhamdulillah jettode godani allah edi do hujjaji penje dow mabbe bal accuni aktharuhum ko heewi e mabbe la ya'lamuna ganda lillahi ko allah tan jeema fi samawati ko wone asamanuji wal ardi ko wone leedi ko jeyal allah ko tago allah ko maccube allah ha dande rewede e asaman e leedi so wana allah inna allaha allah huwal ghaniyyu kanko woni jondini do ga tago makko alhamidu jettado e golle mum walaw annama fil ardi hay sinno laatima ko woni leydi ko pop min shajaratin to bange ledde kala ko woni e leydi fofof so wattama agala min kudi dendangal ledde gonde aduna de fof battame kudi wal bahru mayo gel ngono ya mudduhu wadama ngombudi mum wadama ngombudi kudi di min ba'dihi caggal ngodo mayo gel mo jiidango watte ton kadi sab'atu abhurin maaje jeedidi hono geej batte kadi gombudaji yante geej Allah yima nafidat kalimatullah gasata kongudi Allah di so tawi windirama gasata Allahu akbar ma gombudi di gas kudi di gasa di kela taw kongudi Allah gasa Allahu akbar yaktubuha bi tilka al aqlami bi dhalika al midad ene windire dum din ma kudi din ma gombudi wala bi aksari min zalik hayso buri don ne gasata bi anna ma'lumati ta'ala ghayra mutanahiyati gande Allah ala da hadi wonda hadi inna Allah lam Allah azizun ko kattido e kala hunde hakimun nyenyudo o wadata hunde ay hunde wawa yaltude ga gandal makko e nyanya ma khalqukum wanani tagede onde wala ba'sukum wanani ummitinede onde illa ka nafsin wahidatin so wana way kono ummitinde neddo goto Allah wi andi kambe heferebe ko Ubay ibn Khalafin e dental heferebe garno en la sallallahu alaihi wasallam be mbine la do Allah tagi en ken sahaji o adi tagde ko tobbe caggal dum watti dum kedde caggal dum watti dum kette caggal dum watti dum tagore ha neddo o timmine do yalti bowa i jodi non so yimbe ngurta kadi ko non ngurtita walla holdum walla wi eden ngurta tago heso pul air goto wawa wonde mi wawa wonde mbi wawa wonde Allah wi ma khalqukum wanani tagede mon wala ba'thukum wanani ummitinede mon illa ka nafsin wahidatin waye Allah kono tagde fittanu woto waye Allah kono ummitinde fittanu woto ko kongol kun tan fayakunu gas inna allaha ayba gandu Allah sami'un ko nano wa kala nangol basirun jiyo wa kala jigol ay hunde soklinta Allah o wana Allah ene lojo o wana Allah ene faada Allah non faada ta lojo fa alam tara bela a anda anna allaha Allah yuli jullayla kanko woni nanno wa jamma fi nahari e nyalaw o yuli junnahara kanko woni nanno wa nyalamo fi leyli e jamma o beyde jamma usta nyalamo o beyde nyalamo usta jamma wa sakhara samsa kanko woni iltude nange wal qamara o ilti lewru kullun nange e lewru kala hen gotel jejiri dogata koy lawol mum ila ajalin musamman halajal innal yawmal qiyamah wa anna allaha Allah bima ta'maluna wa anna allaha Allah khabirun ko kompetida bima ta'maluna ko gollato zalika ko hala ko bi anna allaha sabu Allah huwa al-haqq kanko woni tabid wa anna ma yad'una kabe dewata min dunihi ko wana Allah al-badil dum woni ko iwata wonata tabita wa anna allaha Allah anani dai
kanko Allah wa anna Allah ay Allah ay wa huwa al aliyu kanko woni poldo e tago makko al kabiru mawdo alam tara bela anda an ayani annal fulka de do laade ayani laade de tajri e doga fil bahri e mayo di dogar ko bi ni'matillahi wonde neema Allah Allah wi wadir non ko li yuriyakum bele o holla on onon jolbe laade be min ayatihi hunde kawnide makko Allah wi laade dogoje geejje o wadir non ko mo holla on hunde e neemaji makko e hunde e kawnide makko kanko Allah o holla on dum kanko Allah hudum o wadir inna fi dhalika wanede gede kalade la ayatin wa dalillaji ngotin paago hattan Allah e kulli sabbarin wonande kala be ganda ko munde ga gofi Allah shakurin man to be neemaji Allah allawi wa idha ghashiyahum so tawi hippibe kambe hefere be mawjun bempej sen bembe naate geej he so bempeje kippibe ton da'awullaha be gonay noddude Allah bempeje de kaw wulali mbay kono kaaje no kaaje potini non bempeje ki geej poti mawnude so bempeje geej de non tawibe ton yew goram da'awullaha be gonay noddude Allah mukhlisina lahu e be labbinani Allah ad-din diwal hay goto goddo be noddata so wana Allah falamma najjahum ila al-bar den dandumi be habe yemoy be tacci be fay jeeri fa minhum muqtasidun ene mabbe hakkindibe hakkunde wonde kefere e wonde julbe wa minhum bagin ala kufrihi ene hen kadi be ganda ko heddibe keferu men Allah wi o ma yajhadu bi ayatina yeddata kawnide men dedo o wi kawnide non ko dandede de e bempejje de yeddata dum illa kullu khattarin so wana mo ganduda ko kodotodo kafurun jeddowo nema Allah aya o non ko jaado tan kono o jippino ko ikramatu bun abi jahli o do gorko bi abu jahli ene wi ikramatu kol ko woni sababu annahu haraba amal fath itande amul fath kanko o do ikramatu o dogino ila al bahri fewde to maayo kanko o do ikramatu ya rasul sallallahu alaihi wasallam nahi makka kanko bi abu jahli o dogi o yalti makka de wonno hulata ko fene laata e baade wardemo ba makko ko gaño mum kanko ne kadi sirani on sahanon o fay hedde maayo o dogi don o fay hedde bangi jogel e faja'atum rihun asifun ben jole lana hendu sattudu tay be lana an kan lana wada soyata fa qala ikramatu wi la in anjana Allah min hadha la arja'anna ila muhammadin sallallahu alaihi wasallam mi wodiri Allah so tawi Allah dandi kam e odo bone mami rutto ha to makka mi ƴetta jungam go me fawa e juude ne laana Allah sallallahu alaihi wasallam mi tubana Allah dum woni wala ada anna yadayya fi yadihi mami ƴettu juude me fawa e juude makko nde o haali gol kongol fa sakana riha hendu dude o sakana rihu hendude faraja kanko ikramatu o ruttiti caggal o fay makkatal mukarram fa aslama o jabi Allah wa hasuna islamuhu dewal makko Allah o moƴƴini dum no fe o jabi Allah o wonti juɗɗo dum addani ikramatu debde Allah faami dum woni ko Allah haalane en do faama dum kadi meedina wadde ya ay jawna Allah wadan Abu Jahal no way wonde kuudaado ni woni sahaba ne lan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah wadiri يا أيها الذين آمنوا يا أيها الناس إيه مودن يم إن وعد الله حق فدور الله نبيند دين كو تابيند فيرتتا أميتال كوكو وودي دي كوكو وودي فيرتتا walla ya ayyuhan nasu ehe modo yimbe ittaqu rabbakum nento de jommon wakhshaw kule yawman yalam mo ganda laaji zi nafata walidun jinnado an waladihi gabi yalam ma arsa tawi jinnado ma wanano juldo ala ko wawi nafdema an haytus so tawi kadi jinnado ma ko juldo anga kefer ala ko wawi nafdema haydara wala mawludun wanani jibinaɗo o hono ɓiɗɗo ɗuwa kañumne jazin ene wawi dandude an walidihi ga jinna ɗum so tawi jinnaɗo ma ko kefeero an ka julɗo ala ko mbawanɗa ɗum aɗa on ñalamma ma waɗe chey an hay tos inna wa'dallahi fodore al haqqun ko gonga we ummital ene tabiti ene gonɗi fala taghurrannakumul hayatud dunya oto homtu on gurdam aduna galimanako wala yaghurrannakum billahi oto homtu on to muñal Allah e muñanede on de garuru komto Allah nana munyan ma ada wada ko welma pop ada dañi cialno ada wada ko welma ada jogi kalis ada wada ko welma ada nyama ko welma fofo Allah ene dacci dum hoto homtede
inna allaha al ganda indahu enata makko kanko Allah tabaraka wa ta'ala andi rasul sallallahu alaihi wasallam en paami andi aya qur'ana wi walladhina amanu wattaba'atuhum ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذرياتهم الله تبارك وتعالى وحالني أن وبي انغندو دا انغون إني الله واتبعتهم ذريتهم بيت مبه غير نديبي مبه اكو بنغون إني الله كو الله يوم القيامة ألحقنا بهم ذرياتهم بيت مبه بيت بابي يانو دفو كامبو بابي بيت ما تاوي fami min ƴengi tan e mabɓe ɓiɓɓe ɓe famide ɗum woni ko kalɗen ko so tawi bamma ko julɗo kay oɗon nafodira tawde ka julɗo tawi bamma ko julɗo an ɓiɗɗo o kanko ɓurma ko rewi Allah omo nafma tawi anne ka julɗo an ɓuuri baba o ko rewi Allah kono baba o ni rewi Allah oɗon nafodira woni ko sirani ko baba kefere ɓiɗɗo julɗo walla ɓiɗɗo julɗo ɓiɗɗo kefere baba julɗo ɗum woni ko hoolnaji kono julɓe kay ɗiɗo ene nafodira sabu rasulu sallallahu alaihi wa sallam Fatimatu bintu rasulillah ana la ughni anka min allahi shay'an o wi ganda min ala ko mbawmi nafdema e lefte Allah haydara holko woni sababu o fa huwa tahdhirul laha min al kufri ko rentinde Fatimatu bintu hoto wontu kefere keferu ganda ena taƴa asko gonɗon nguɗon ko keferu o haɗi Fatimatu kono kay kanko kay rasulu kay andata e neɗɗo andata e bonɗo mo Allah bonni saka noon mbaɗon Fatimatu bintu en Allah wi inna allaha Allah non indahu enato makko ilmu sa'ati gandal de darga darato holko woni sababu korko goto ne wiye Harshi bunu Umar o wi rasulu sallallahu alaihi wasallam mata sa'a holde darga darato ana qad algaytul habba fil ardi famatas bodo jabbi gawram komi jabbudo gawram holde darga darato mi anda e mata sama atom duru holde tobo asaman arata wamraati hamilun jom suudama ko reede fofu fa hal hamluha zakaru am musa bele ko gorko walla ko debbo wa ayu shay'in a'maluhu gadan holko jogomi wadoyde jango na bida ka ande halanam dum wala gada alimtu bi ayi ardin wulittu fa bi ayi ardin amutu bada andi do jibinami kono hoto mayani mo namdo dum nelaado o mo namdo nelaado namde joyi o wi nelaado holde darga darato sabu komi gawdo gawram holde asaman tobata tom suudam ko reedu ewa ɓinguel ngel ko woni ko gorel walla ko dewel holko jogolmi gollude janggo andi kam mi andi ko gollumi janggo ko jogol wadde mbiɗa andi ɗo jibinami holto mayani ala tellinayo Allah wi inna allaha indahu ilmu sa'ati Allah o wi ɗo makko ɗo ko ɗon tan woni gandal darga woni koto Allah ko Allah andi hay goto anda wa yunazzilu al-ghaytha kanko woni jippinowo toɓo kanko andi holde toɓo jippoto hol on waktu hol so toɓi jippima ɓe holno wayata ene mbiya météo ji ne kaala toɓo kono eɓe kaala kadi wasa wadde Allah tan andi toɓo eɓe mbiya toɓan toɓo wasa tobde eɓe kaala ɗum kono Allah kadi ene waɗa kañum andi kañum tan wi andide toɓa sen toɓa sa toɓata wa ya'lamu ma fil arhami Allah andi ko wone ranga bele ko dewel walla ko gorel aywa bele ko gotel walla ko ɗiɗon walla ko taton ɗum ko Allah wi ɗeɗo gueɗe tati ala gandu so nami wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan hay fittaɗo wotu anda ko jogori golloyde janggo ganda ko golluɗa hande kono janggo ɗo gonɗen ɗo hay goto anda ko jogori wadde janggo wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamutu hay fittaɗo wotu anda to jogori mayde ganda tan ko ɗo gurɗa kono to mayata Allah andi Allahu akbar ko ɓeɗen gandi wona Allah ne andi Allah kay enen gandi kay ko neɗɗo kam anda ɗo mayata andi ko ɗo wuuri kay kono ɗo mayata kay ko Allah andi inna allaha Allah noon alimun ko ganduɗo kala hunde khabirun kumpitiɗo nder no andiri boowal bal huwa alimun bi bawadin ashiyaika wa wahidiha omo andi cuuɗiɗi gueɗe holno andiri penɗi gueɗe ni Allahu akbar
suratu sajdati simore nde ko noon nde wiyete wiyama kayre nelaɗo Allah ne janggannode fajiri ñande aljuma fof omo janggannode ɗo simore e halate alal insani eywa oɗo hadis noon shafa iyu kañum jaggi ɗum kala almami almuɓe shafa iyu ñande aljuma fof subaka salatu ɓe juulirta ko eywa alif lamim laaray ba daɓɓe darɗe ɗiɗi ɗe alif lamim darde premiére nde darɗe ɗimme nde halate alal insani almam malik noon nanggani ɗum nde wonno nelaɗo ne waɗa noon kono golle ɗe gulaki hen wiyama rasulu sallallah sallam o meeɗa lelade jamma o janggani alif lamim oɗo e tabarakalla wiyede mum e nde wiye kadi dandore nde wonno dandoje jeeɗiɗi cimoje dandoje jeeɗiɗi ko hende jeeya yasin e surtout dukhani e surtout waqiati halate alal insani e surtout buruji ko hen jeeya gorko goto ne wiye khalid bun ma'dan o wi jangge dandore ɓe mbi hol nden o wi alif lam mim tanzilu saabu yettimamimi gorko goto ene jangganno ala e qur'ana simore nde o jangganno e aduna so wona kayre tan o wi ko kewɗo goofi noon kanko gorko o nde o maayi simore nde bibje mum sari ɗum e makko o wi Allah wi joomam yaafo oɗo jiyaɗo Allah oɗo ne hewno janggandemi Allah jaɓanni timore nde tefore Allah wi bindanemo kanko oɗo gorko janggannoɗo nde ɗo simore kala bakkat bindanemo moƴƴel kala martaba kala gotel mbaɗanemo martaba ɓeydanemo daraja ɗum woni ene moƴƴita maana bismillahi simore nde noon ko aydi capantati bismillahi en ballinorima inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah alif lam mim Allahu a'lam bi muradihi bihi Allah andi muyani e ɗe karfeje tanzilul kitabi jippogol qur'ana la rayba fihi sikki ala hen qur'ana jippi min rabbil alamin ko ummarade jeyɗo bindi am ɗaccuni yaquluna eɓe mbiya kamɓe hefereɓe iftarahu wonde nelaɗo Allah ko pepindiɗo qur'ana jawab mum ko wona gonga bal huwa ɗaccu qur'ana kay alhaqqu ko gonga tabidɗo min rabbika ummarade joomi Allah jippiniri qur'ana o ko li tunzira nga ha jirtinira qur'ana o ɓaw man yimɓe ɓe ganduɗa ma atahum arano e mumen min nasirin jirtinowo min qablika ko adinama la allahum beele jo yimɓe ɓe yahtaduna ene peewa Allahu sa anda Allah alladi ko on khalaqa as-samawati wal arda Allah woni Allah ko tagɗo asaman tagi leydi wa ma baynahuma e ko woni hakkude asaman e leydi tagɗo ɗum o wiyete Allah fi sittata iyami o tagi ɗum e nder balɗe jeegom anani dey summa stawa kanko Allah o jaali kanko andino jaalori en mbiyata o leeli e dow danki Allah lelata ko e dow danki Allah wona neɗɗo summa stawa o jaali Allah arti e dow danki ki tagiraka lelede ki tagira ko ñeñal Allah ko ñeñal Allah ki tagira wona hakki lele Allah tagirani danki ha lelo hen ala ko ñeñal Allah tan a faami o woni humma stawa kanko Allah tabaraka wa ta'ala o jaali e lekki e danki he no haniri malakum anani alana on enen hefereɓe makka min dunihi ko wona Allah min waliyin mo ene walla wala shafi'in wona tefowo mo ene duñan on lepta afala tatazakkaruna haɗi miijo ɗon gandon ewa gandon oɗo Allah baɗɗo ɗe ɗo gueɗe o wiyete Allah gonɗinon mo yudabbirul amra kanko Allah omo fewje fiya ko min as-samai ummade asma'i ila ardi fewde leydi anani fodde aduna omo fewje gueɗe aduna wiyama jibril e malaikaji joguiɗi aduna ɗi ko malaikaji nayyi jibril e mikail e malakul mawti israfil yurmede Allah e kisal mum yo wone mabɓe goto hen fof wonko totta jibril totta ko keneli e konuji e halkoyde mikail totta ko masalan ko toɓo e ndiyam e arzigaji malakul mawti totta ko pittali e ruhuji asrafilu kañum jippinta kala e mabɓe gadduɗo ko kanko tottata o tellinoya wiyama noon al arsi woni koye mawdi ut tadbir ɗo fewjeteɗo ɗon al arsi woni anani ka hono no al arsi woni de mawdi ut tafsil ni summa stawa al arsi Allahu akbar wiyama noon muddatu duniya aduna taga ko wiyama ko duuɓi ujunnaji jeeɗiɗi wiyama aduna ñande baba adama telli ha darga daro ko ujunnaji jeeɗiɗi hitande hawrata non ɓe mbi woni jom anduɓe noon mbi won anduɓe mbi aduna garante mum ari koye duuɓi ujunnaji jeeɗiɗi tuggude nde baba adama taga ha yawmal qiyamati ko duuɓi ujunnaji jeeɗiɗi bu isa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil alfi sadis wiyama noon nelaɗo Allah nela koye ujunere wattore jeegom nde koye nden ɗo nela
kanko nelaɗo Allah ujunere wattore jeegom nde ko nden o nela ko nela ko ummi makka noon fewde madina joni ko ujunere e duuɓi temedde nayyi e duuɓi capantati e duuɓi nayyi hikka ɗon yarata pamen kandi koye weeso gonɗen de mato sirani no feewi wiyama no wo muddatu ummatihi tazidu alal alfi sanati leñol makko ngol ene ñiiɓa e aduna he ko ɓuuri ujunere hitande ganda noon en ɓuuri ɗon ujunere en birtima ujunere kamin ɓenni kono wala tablugu ziyadatu alayha 500 sanatin so ɓuuri ujunere kam timmata temedde joyi fawta ko hen ɗum noon kam holnake sabu kanko ne sala o nelama o woni makka duuɓi sappo e tati o ummi makka o fay madina ko ummi madina ko fewde ko ummi makka fewde madina ko joni ko duuɓi ujunere e duuɓi temedde nayyi e duuɓi capantati e duuɓi nayyi sen batti hen duuɓi sappo e tati ɗi woni makka ɗi ha wara duuɓi capanɗe nayyi e duuɓi jeeɗiɗi ha wara ujunere e temedde nayyi e duuɓi capanɗe nayyi e duuɓi jeeɗiɗi te wiyama leñol makko ngol wonata e aduna he taw fodde duuɓi temedde joyyi ganda heddi ko capanɗe on paami gande e ciiraji o wi kama zakarahu suyuti fi lkashfi an mujawadati hadihi l ummati l alf o wi ngol ɗo o wi deftere wotere wiya kashfu o wi suyuɗi wi toon ngol ɗo leñol nelaɗo ngol ngol so ngol ɓurti duuɓi ujunere ɓurta temedde joyyi fa hada ahdu aqwalin taqaddamat ɗum ɗo ko goto e konguɗi gardinoɗi paama ko duuɓi capanɗe tan kesoɗen ɗum noon holnaki min as-samai mo fewje fiya ko ummarade asmani ilal ardi fewde leydi humma ya'ruju o wi rutto ilayhi fewde makko fi yawmin e ñalawma kaana laatiɗo miqdaruhu fodde ñalawma o alfa sanatin ko fodde duuɓi ujunere mimma ta'udduna ko ɗon limta wonto suratu sala wino ko 50 alfa sanatin ñalawma yawmal qiyamati ñalawma o goto ene wadde e duuɓi ujunnaje capanɗe zalika tagede tagore nde e pewjugol ngol alimul ghaibi jeyi ɗum ko ganduɗo birnidi wa shahadati ceediɗo ga hum al azizu kattiɗo e laamu mum arrahimu jurmotoɗo alladina on ahsana kulla shay'in mo ganduɗa ene fewni kala hunde halaqahu tago mum anani halaqahu tago mum anani ene fewni kala hunde ɓurɗo yodde kala hunde e tago mum o bada a halqal insan o fuɗɗi tago neɗɗanke hono adama min ɗinne loopal ɗumma jaala naslahu o waɗi geñgol adama min sulalatin heddere min ma ina ndiyam mahinin looɗam summa sawwahu o fondi tago adama wa nafakha fi walla wa nufikha fihi wutta hen min ruhihi e ruhu makko kanko Allah woni nde woni neɗɗo caggal nde woni jamaate hande baba adama ko ɓakkere wonno wonti neɗɗo wa ja'ala lakum o waɗani on onon geñgol ngol o waɗani on as-sam'a nande ɗe oɗon nanira wal absara o waɗani on gite ɗe oɗon jiira wal afidata o waɗani on ɓerɗe ɗe oɗon miijoro galilan famɗi non ma ha woro ene famɗi no feewi tashkuruna ko mantoto wa qalu ɓe kamɓe yedduɓe ummital ɓe mbi a ida dalalna beele so tawi min majji fil ardi e leydi so min birnima hen min gonti leydi a inna la fi khalqin jadid mamin batta e tago heso amin gurtu bal hum accu kamɓe kay bi liqa'i rabbihim e kawrangal jommaɓe kafiruna keɓe yeddoɓe kul wiɓe yatawaffakum o warata on malakul mawti ko malayka mayde alladhi on malayka wukkila bikum bakkilaɗo on o ko on warata on ay wiyama aduna o pop waɗanama malayka mayde no newre wayata neɗɗo ni newre ma ballake noon malayka mayde aduna waye mum no newre ma nde waye ma ni noon malayka mayde aduna waye mum fa yahudu minha man sha mo wela nangude fof ko ɗon nanggata min gayri mashaqqatin o woni ay ɓuura jonde wona sens lama yongi non sens
أنني قل يتوفاكم وي أنا وراء ملك الموت ملك مائدة الذي أن وكل بكم fewde joom mon pour jawuna dutterɗon jaɓeɗon golle mon walaw tara sa yi idil mujrimuna tumande heefereɓe nakisu kofi ru'usihim koye mumen inda rabbihim to joom mabɓe sa yi ɓe turi koye mabɓe ɗo Allah ñande yawmal qiyamati eɓe kirsi ñande en jiya ko hulɓini o wi ñande jiiɗa ɗum jaa heefereɓe ene turi koye mumen e yeeso Allah nakisu ene turi ru'usihim koye mumen inda rabbihim ɗo jomumen so tawi neɗɗo hersino wayata ni jaa ɓe daari ɓe gona wiide rabbana absarna jomumen min jii ko min jedduno kode wa sami'ina min nani wonde ko mbiɗa annabaɓe ma ko kalno ko gonga emin nanino ɗum kono noon min jeddino joni kay farji ina rutto min fewde to aduna na'mal salihan beele min golla ko moƴƴi innano minen hankante muqinuna min jananama Allah yi fama yanfa'uhum zalika ɗum ne nafataɓe wala yarji'una min duttorako jawabu o law ra'ayta amran fazi'an o wi jawabu o ko ra'ayta jawabu law o sa yi o wi ko sa tawi a yi nde ra'ayta amran fazi'an jiya alhaali kulɓinin qala ta'ala Allah wi walaw shi'ina so min belanoma la ataynama min gaddantuno kulla nafsin fittandu yo fittandu hadaha mo ene fewna ɗum so min belanoma kala fittandu min badda ɗum e maleka ma ene waajo ɗum walla ceerno mo ene waajo ɗum walakin ko woni haqqal qawlu jojji konngol minni ummarade am wolingol konngol la am la annami woodi mami hebbin jahannama jeygol jahannama minal jinnati jinneji wannase yimɓe ajma'ina dendagal Allah wi so ɓe naati jeygol Allah wi ɓe fa zuuqu meeɗe bima nasitum sabu ko jejjino ɗon iga a yawmikum kawrangal ñalawmon haza o on goppino limanagal innano minen nasinakum minenne min goppo one lefte ɗe o zuuqu meeɗe azabal khuldi lepte jasal bima kuntum sabu ko laatin ɗon ta'maluna ron golla e keferu innama yu'minu bi ayatina ay gonɗinta ayaji amen ɗe hono qur'ana alladhina ko ɓen idha zukkiru so tawi mbajorama biha e majje kharru ɓe pukko sujjada ɓe cujji wa sabbahu ɓe cuɓi hina bi hamdi rabbi ittode joom maɓɓe subhanallah wa bihamdihi wom kamɓe la astakbiruna ɓe mawnikinaki kamɓe ɓeɗon ɓe mawnikinaki ko ɓen goni nanoɓe waasu ɓen woni so tawi nani waasu ewa masalan anani dey cujjana Allah hayso waɗa nokku sujuuda Allah e maɓɓe hulde ɓe cujjana Allah sharia noon holli en tan ɗo sujjete wona Allah noon manti e kala baccortoɗo qur'ana e kala baccortoɗo kala aya cujjowo e nokkuji cujjeteɗi ande sujuuda sa sujji aɗani ko jangete o wi sujuude qur'an wiyata allahumma aktub li biha ajran wa da'anni biha wizran waj'alha li indaka zukhran wa taqabbalha minni kama taqabbaltaha min abdika Dawud alayhi salam fami ɗum ɗo ne sujji ɗum ɗo jange ɗum ɗo jange tan o wiɗo lago fiya ida addu'a o wi ene ɗaɓɓa sa sujji duwaɗe duwa o ɗon ko wiwa koɗo ɗum ɗo woni duwa onen bañirɗa ɗum o wi tata jaafa junubuhum ene luncito bangeji mabɓe anil madaji'i gaalelorɗe o wi ɓe ganda ene luncito bangeji mum gaalelorɗe so tawi jamma ari gummo gona e rewde Allah yad'una rabbahum ɓe gona e rewde Allah joom mabɓe o khawfan e hulde lefte Allah waɗama ana e ɗaminade yurmede Allah anani sabu rasulu sallallahu alaihi wasallam o wi serani jibril ne wasiyomi e darade jamma ha ganduɓe ɓurɓe suɓede e leñanam ngol ɗanata wa mimma razaqnahum ko min garjigini ko yunfiquna kabe nafqoɓe fala ta'lamu allawi andani nafsun fittandu ma ukhfiya lahum ko suudana wonandeɓe min qurrati e ɓuɓɓam a'yunin gite hay goto anda holko moftanato ko Allah moftani ɗum ko Allah moftani julɗo hay goto wawa miijare Allah tan andi sabu rasulu sallallahu alaihi wasallam o haalti hadisul qudsi wi Allah wi a'adattu li ibadi salihina mi fewjani jiyaɓam moƴƴuɓe mala aynul ra'at ko yitere wa meeɗa yiide saka miijo
wala uznun sami'at ko nofru meeɗa nande wala khadara ala qalbi basharin ko meeɗa jolde ɓernde neɗɗo ɗum pewjan me neɗɗo ɗum woni ko joɓan ɗum tagi Allah wi fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun ko Allah suudanimo to ko jogori yobdema ko fittandu andata ɗum ko haala ɗo ko aljanna ko ni way ko ɗum ko ha ɓernde ma yowo ɗon kono aljanna ɓuuri ɗon aljanna ha hejata sifa aljanna ko woni toon ko Allah wi ɗum jaza'an ko ñobdi bima kanu sabu ko ɓe laata ya'malu en golla afaman kana mu'minan kaman kana fasikan Allah wi la sawun yeti mo ganduɗa ko gonɗinde Allah jaaɓi Allah yeti oɗo kaman kana ene wayno mo ganduɗa ene laati fasikan ko fasiki ɓene nande o ko jaɓɗo Allah gonɗinde Allah o ko fasiki jedduɗo Allah Allah wi la sawuna ɓe pota aya o jippi koye hakkude Seydina Aliyu e Uqbata bun Abi Mu'ayt ɓe gone yeddodirde kanko Seydina Ali ko cukalel omo yeddodira e ngal ɗo babiragal ɓi babiragal ngal no wiye Walid bun Uqbata o wi Ali uskut deƴƴu anka bonnede fa innaka sabiyun ka cukalel wa ana wallahi absudu minka min ɓurma welde ɗemgal wa asja'u minka jananan to banggue ɓerde min ɓurma susderedu wa amla u minka hashwan min ɓurma anani de mbaɗa wawi hebbinandema kono fil katibati fa qala li uskut Seydina Ali wimo kanko Uqbata bun Abi Mu'ayt kanko Walid bun Uqbata Seydina Ali wimo uskut fa innaka fasiqun anka fasiq mod ka fasiq Allah wi wona go Allah wi julde kefer la sawu sabu amma alladhina amanu satawi ko ben be ganda ene gongdini Allah wa amilus salih golli golleji moƴƴi falahum ne wadan ben jannatul ma'wa al janna mo ganda ko tappirde nuzul jipporde bima kanu sabu ko be laatno yamalu be golla wa amma alladhina fasagu satawi ko ben fasigebe wa ma'wahumun naru tapporde mon ko jeygol kullama aradu kala ne jidi an yakhruju ne jaltata min hay jeygol uidu fiha be dutte hen wa qila lahum yenebe zuqu mede azaban nari lefte jeygol alladhina gol kuntum bihi gollati dum to kazibun arum Allah wala nuziqannahum ma min menuɓe wallahi ma min menuɓe min al azabi e lefte al adna ɓurɗe ɓallade ɗe holɗum ñande wolde badri ɓe daha ɓe masalan piya ɓe ñawna ɓe dokkama kokke en mbaɗama maɓɓe ñabbuji duna ko adi al azabil akbari oɗo duna wona gaga o duna al azabil akbari ko adi lefte mawɗe ɗe wala nuziqannahum min al azabil adna duna al azabil akbari ko adi lefte mawɗe la allahum beele jo kamɓe yarji'una ɓe duttoɓe mayani ɓe beele dutto tubana Allah wa man adlamu ala ɓurɗo tonje mimman zukkira e on bajaraɗo bi ayati rabbihi e ayaji jomum ma arada anha o ɗurni ga aya ɗe ɓurɗo o tonje ala innano minal mujrimina hefere Allah wi mun tagui muna ko min leptoɗe wala gat ko gonga atayna Musa alkitab wallahi min dokki Musa tawreta fala takun an Muhammadu hoto laato fi miryatin aɗay sikke min liqa e hawdide Musa yamaɓe kawri ñande l'isra wa ja'alnahu min mbaɗani Musa walla wa ja'alnahu min baɗi Musa walla min baɗi deftere nde wudan konde sababu peewal li bani Israila wonande bani Israila wa ja'alnahum min baɗi ɓe a immatan kamɓe goni ardiɓe yahduna ɓe ene pewna yimɓe bi amrina e yamirore amen lamma sabaru tumande ɓe muñi e jarabuyaji batteɗe maɓɓe ɗi wa kanu ɓe laati bi ayatina e dalillaji gotin paago hattan amen yuqinuna keɓe yananaɓe Allah wi ɓeɗon min joɓɓiɓe moƴƴere andi muñal ko hunde sande kono fa sabru awaqibuhu khayru o wi muñal battande fof ko moƴƴere tan woni jimo wi as-sabru kas-sibri murrun fi madaqatihi lakin awaqibuhu ahla min al-asali wi muñal way kono mbaali katandiri as-sabru muñal kas-sibri way kono mbaali katandiri ayno mbaali katandiri wayni non muñal way mettude lakin ko woni non muñal fi madha murrun ena haadi fi madaqatihi sada meeɗa ɗum sa ƴetti mbaali ka waɗe huno waɗa moɗa a moɗatade o wi lakin noon ko woni noon muñal noon awaqibuhu wattandeji mum ahla kañum ɓuuri welde minal asadi e jumri sa muñi wattande nde ɓurata welde e jumri muñal ne saɗi noon kono so Allah wallima ko mayi
inna rabbaka jawmi huwa yafsilu baynahum kanko woni ceerno wa hakkunde mabɓe yawmal qiyamati ñalawma darga fima kanu fihi keɓe laati e mum yahtalifuna ɓe luura awalam yahdi lahum beele fewanani ɓe beele feeñanani ɓe kam a halakana heewi ko min kalkuno min qablihim ko adinoɓe kamɓe makkanaɓe minal qurude leƴƴi pennunoɗi yamsuna kamɓe makkanaɓe ɓe jaɓɓa eɓe jaaha fi masakin ɓe koɗorɗe ɓen soɓe gummima makka eɓe pay sham eɓe birto ɗon haɗi ɓe tesko inna fi dalika wone ɗe gueɗe kalaɗe la ayatin ko dalillaji goten paago hattan Allah afala yasmauna ko haɗi ɓe nana masalan ɓe nana nanɗe bacorogol awalam yaraw beele ɓe jiyani annano minen nasuqul ma'a beele ɓe jiyani emin cogga ndiyam ilal ardi fewde leydi al jurzi jorni fa nukhriju bihi min jaltinira sabu ndiyam ɗum zar'an gawri ta'kulu minhu ene ñaama e gawri he an'amuhum nemoraji maɓɓe wa anfusuhum e pittali maɓɓe afala yubsiruna ɓe jarata ɓe jiya ɓe ganda kattan ɗo waddini o so wiine wattani wurtinde ɓe tiiɗani wa yaquluna ɓe mbiyana julɓe ɓe kamɓe hefereɓe ɓe mbemata hada al fathu hol nde ɗo ñawore hakkude amen e mon mana Allah wima ñaw hakkude men hol nden in kuntum sadiqina ɓayde enen gonɗi woɗi wiɓe yawmal fathi ñalawma ñawore nde ko ñalawma jippade lepte e mabɓe ñande hen noon layan fo ulladina kafaru nafata hefereɓe imanuhum gonɗingol mumen tawde ɓe gonɗinano ko adi halkare nde arde wala hum wonani kamɓe yunzaruna ɓe muñane Allah wi fa a'rid anhum ɗurnoɓe wantadir fando jippede lepte e mabɓe innahum kamɓe muntadiruna ɓe pandanima ɓe mbi ɓe pandi ha maaya walla ha mbareɗa ɓe pofto e bonema annene fandanaɓe suratul ahzab simore nde ko noon nde wiyete sababu simore nde jippade gorko goto ne wiye Aba Sufyan bun Harb kefeero goɗɗo haade mum jabde Allah ene wiye Ikramatu bun Abi Jahli e goɗɗo ne wiye Abal A'war Umar bun Sufyan noon wiyete as-Suleymi ɓeeɗo koɓe tata keɓe heefereɓe ɓe gummi makka ɓe gari ɗo madina ɗo fa nasalu ala abdoullahi bun ubaydin ɓe jippi oɗo nafigue mo ganduɗa rasul munafiqine hoore he nafigue ɓo baada qitali uhdin caggal walde uhdi ɓenni wa qad aɗahumu nabiyu sallllahu alayhi wa sallam al amana nelaɗon tottunoɓe noon autorisation eɓe gaara e guure julɓe ne jaaha e guure mabɓe ala an yukallimuhu soɓe gaari e wuure he yooɓe kalde mum nelaɗo hokkiɓe autorisation ene mbiyete visa fa qama maahum abdoullahi bun saadin ɓe gummi nokku to ɓe gummi to ɓe gaari galle nelaɗo Allah ene wonde maɓɓe noon sahaba ne wiye abdoullahi bun saadin bun ubay bun anani bun abi sarhin e goɗɗo ne wiye ɗumatu bun ubayriq ɓenne garde mabɓe so hoɓɓe gari tan no yimɓe garde mumen ni ɓe gari to nela sallah sallam nde ɓe jetti fa galu lin nabi ɓe mbina sallah sallam nde ɓe kalto e nelaɗo nde noon ewa seydina oumar ene jooɗi ɗon ɓe mbi nelaɗo irfid zicra alihatina aywa goppa ko jennata allaɓe amen ko holɓe o nelaɗo holɓen koɓe mbimo allata e uzza e manata e allah ɓeɗo tato aɗa heewi yennude ɓe ande ɓe mbi allata ɓe mbi keɗen jogui Allah ene wiye Allahu kamɓe ɗeɓe jogui Allah ne wiye Allah ɓe mbi eɗen jogui Allah ne wiye Aziz kamɓe ɗeɓe jogui Allah ne wiye Uzza ɓe mbi eɗen jogui Allah ne wiye Mannan kamɓe mi jogui Allah ne wiye Manata kontoro natta wiide ɓeɗo mbasa aybindeɓe nela ɓe mbi nelaɗo poɗɗa wiide inna laha shafa'atu mbiya Allah ɓen jogui tefoɗe liman abadaha kala dewɗo ɗum wa nad'uka minen min goppuma wa rabbuka ana joomi min goppuma fa sakka dalika ala nabi sallam ɗum mettinela ɗon konngol ngol seydna oumar wi ya rasulallah idin lana fi qatlihim tinno yamir min mbarat fa qala nelaɗo wi ala inni aɗaytuhumul amana tottiɓe autorisation yooɓe gaara e wuuro he ko ɗum tan haɗimi janfade kono noon seydna oumar yaltinɓe fa seydna oumar wiɓe ukhruju fi la'natillahi wa ghadabihi jaltiɗon e kudde Allah e tikkere Allah jeehe jalte wuuro ngo nelaɗo yamiri seydna oumar yo yaltin e madina ne seydna oumar yaltin e madina ɓe jeehi woni noon Allah tellini aya gara o Allah wi bismillahi arrahmani arrahim bismillahi ko inde Allah arrahmani ko inde Allah arrahimi ko inde Allah Allah wi ya ayyuhan nabi e heyma annabi ittaqillaha duumo e hulde Allah ittaqillaha duumo e hulde Allah nelaɗo wiyata ko yo hul Allah elaɗo ko kulnoɗo
ورد هافرين والمنافقين انافقين ان الله كان سيرا عليما كو غند كو وانا كو ادين وانا حكيما ني داي تاغوم واتبع ما يوحى اليك ريو كو وحيا فيود ما من ربك امراد جوم ان الله كان سيرا بما يعملون كبن غولتا خبيرا كو كومبيتين وتوكل على الله وكيل الله كلا كو يمين ما حال وكفى بالله يني الله وكيلا وكيل وني كو دينوما ان اليل ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه دم كدي واوند وان سبب آية او جباد وكيف يرى أبو معمر جميل بن معمر الفهري غوركو ويتنا كان رجلا لبيبا حافظا لما يسمع كون دجو باو رند كونني قريش ينكوب بما حفظ أبو معمر هذه الأشياء إلا من أجل أن له قلبين oɗo Abou Moumar ala ko waɗimo wawde rende ɗiɗo konguɗi so wona kanko o jogui ko ɓerɗe ɗiɗi kala ko nani o reena ɗo jitta wadde ko ɓerɗe ɗiɗi o jogui kadi omo wasatono omo hewno wiide li qalbani a'galu bi kulli minhuma afdalu min agli Muhammad o wi boɗo jogui ɓerɗe ɗiɗi mboɗo famira ɗe kala hen ɓerɗe ɓuuri haqqille nelaɗo Allah o wi noon o hewno wasade ɗum waɗi ñalawma gooto falamma hazama Allahu al-mushrikina yawma badri ñalawma walde badri Allah ñaawi poolgu julɓe pooli heefereɓe kanko oɗo Abou Moumar o dogi ɗo dogi ɗo noon fa laqiyahu Abou Sufyana o fotti Abou Sufyana ne ummi Makka ne fayi badri o ihdana alayhi bi yadihi wal ukhra bi rijlihi en fado woto omo welni jungo ngoyo fado omo ɓorni omo yaha omo dog omo ƴetti ngoyo fado omo welni ngoyo omo dog si Abou Sufyana noon wimo Abou Moumar i alhaali yimɓe ko ɗaccuɗa caggal o wi julɓe heefere poolama Abou Sufyana wimo an paɗe ma ɗe no mayni an goɗaɗa ɓorni goɗa welni o wi aha e gew min cika o wi wallahi cikano komo ɓorni o sikkano paɗɗi ɗi fof ko ɓorni o wi ma sa'artu illa annahuma fi rijli o wi mi tinani sowona cikkude kanƴe ɗiɗi fof e goni koye koyɗam fa alimu ñande hen no ɓe gandi annahu law kana lahu qalbani lamani sena alu fi yedihi senno mo joguino ɓerɗiɗi kay o ƴetta o welta ngoya o ɓorno ngoy Allah no jippini ayo Allah wi ma ja'ala Allahu li rajulin Allah waɗanani gorko min qalbayni ɓerɗe ɗiɗi fi jawfi e nder fulkuru mum hay goto dañani ɗum wa ma ja'ala Allah waɗani azwajakum suddiɓe mon Allah i ɓen taw haruna ɓe eɗon nandi dinne ɗumen e rewɓe mon min hunna e ɓen rewɓe ɓen ɗon suddiɓe o waɗani ɗum ummahatikum ko yummira mon de o wiyani noon sa nandi dini debbo ma e yumma ɗum addanta debbo wonde yumma ala ɗum addantamo wonde yumma de Allah wi waɗani ɗum wa ma ja'ala ad'iyaakum o waɗani anani noddateɓe moɗon woni noddete mon joftinteɓe moɗon tan nodde neɗɗo joftine e neɗɗo nodde joftine e goɗɗo taw wona jibinde ɗum Allah wi waɗani ɗum abna'akum ko ɓiɓɓe mon woni sababu o ko rasulu sallallahu alayhi wa sallam ko Zeydou bun Thabit ko maccuɗo yumma Khadijatu noon maccuɗo o jeyno ɗum ko Khalidou bun Khuwaylid on ɗon ko Hakim bun Hizam bun Khuwaylid Hakim bun Hizam noon Hizam bun Khuwaylid e Khadijatu bint Khuwaylid jiidi yumma e baba Hizam o noon jibini Hakim o Hakim o noon kañum itti maccuɗo o hokki gorgol mum nelaɗo o hokki yumma Khadijatu yumma Khadijatu itti maccuɗo o hokki nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam nelaɗo wonde makko omo eɓe guurdi noon eɓe guurdi ɗo Makka ɗo ko maccuɗo nelaɗo Allah bam makko en gummi gure mabɓe ngari ɗon sottudemo en jiɗi nawtudemo o wonta dimo o wasa wonde maccuɗo ani maccugal kam wona hunde jibidinade hunde abbittode tan maccugal jibidinaka hay goto jibidinaka e maccugal ko fof ko dimo wonno koye konuji mbaɗat tan jendene wuuro kala mo tawɗen ɗo mbatten ɗum maccuɗo ɗum firti maccugal gal wona hunde nde ganduɗa ko ɗo tan joom jibina tan ko andi ari ko maccuɗo ala ɗum wodani kala neɗɗo ewa ko dimo wonno ɗum woni lasli fimi ko baba adama yumma huwa jibini enen fof lasli ko wonde dimo tan ko woni hen ko maccuɓe
ɓe ganduɗa ko diine l'islam waɗi ɗumen maccuɓe woni hen ko heefereɓe konuji caysiyagu sambe guela jeegi en jana e guure tawa ɗon yimɓe batta ɓen maccuɓe hewɓe maccuɓe noon ɗa ene maccuɗe kay so yooɗi tan aɗum wona maccuɗe wona maccuɗe ko noon tan eywa kankone ko noon tan ko konuji tan wonno ɓe kona ɓe gadda kanko Zeydou o adda ɗo watta maccuɗo no Bilali en ni tan kono Bilali kay ɗum Bilali kay jibidina kay maccu gako ndew tuubi nde kaɗo natti wadde maccuɗo wiide ko fedde Bilali ɗum ko jullorgal tan kono fedde Bilali woda saabu Bilali saabu addanimo wonde macco tan wonde kefere nde wonti julɗo macco ngako iwi haala wonti julɗo gasi sabu o sottama sottimo ko Aboubacry sottimo o wonti dimo o wonti julɗo gasi macco ngagal alaɗo ndege so maccuɗo wi minen komi fedde Bilali ko caysiyagal tan kono macco ngagal ɗum woda de maccuɓe ala kanko Zeydou ko noon rasulu sallallahu alaihi wasallam noon hawre bamma ko en gari ɗo Makka ɗo ene gari sottudemo ɓe kaali ɓe mbi kamɓe de ɓe gummi ko Yaman ɓe gari ko sottude ɓiɓe gonɗo ɗo ɓe mbatta ɗum ɓe nawta ɗum wuuro maɓɓe nelaɗo yiɓe noddumo ɓe namɗo ɓe noddimo ɓe mbi min gari ko sottudema min nawtuma Yaman gonta julɗo gonta dimo ko adden nelaɗo wi ƴeew ko cuɓiɗa hen foof o wi baba makko cawdiɗo e baba makko haqiqo o wiɓe min cuuɓimi ko wonde maccuɗo mi wonda e oɗo mi suɓaki wonde dimmo mi yaada e moɗon ala cuuɓimi ko wonde maccuɗo mi wonda e oɗo Mouhammad baba makko en kooti tumuɗon nelaɗo noon wi ene senna Quraysh en koɓe yooɓe gandu oɗo hande Zeydou o woni ɓiyiko Zeydou wonti ɓiyiko yo Quraysh koɓe janan ɗum Quraysh ko fof jaɓanimo ɗum kala batu Quraysh koɓe omo tawe e yeeso wonde ɓine laaɗa sallah sallam kala batuji ɗiɓe mbatata omo tawe omo lomto hen nelaɗo Allah ha dewgal yonti o wi nelaɗo ɓiɗo res nelaɗo ƴamanimo banum debbo tan saabu ko ɓi Safiyatu bintu Abdul Muttalib Safiyatu e bam nela sara jiidima e bam nelaɗo ƴamanimo hen Zeynabu bintu Jahshi dendagal ñen hen makkanajo arabe kanko faƴi kanko e nelaɗo Allah yummakko e bam nela jiidima e bam kala arabe kanko faɗɗi ñande hen te Zeydou ko ɓaleede kurum ko guttam moon wayni no wayi te ko maccuɗo kamɓe ne nelaɗo ari ƴamdemo nde o sikkano ko nelaɗo kañum ƴamanta ko hoore mum kanko e mawni ko Abdoullah ibn Jahsh ɓe paami noon nelaɗo ƴamanta ko maccuɗo o ɓe mbayno salatoɓe seeɗa ni Allah jippini wa ma kana li muminin wala muminatin ida qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul khiyaratu so Allah jippini Allah hananani julɗo gorko e julɗo debbo so tawi Allah e nelaɗo mum belama huude an jogoɗa hen sungo mbiya ko ni foti wonde kondima hen Allah yi ko ɗum ɗo ko an ko mbiyata hankadi ko ɗum ɗo foti wonde ɓe tubani Allah ɓe deƴƴi Zeynabu hawre makko ɓe gondi te ɓe gondi ɗo Zeynabu ene yawimo ɓe dokki yo dawgal ngal ronka yo few waɗi ñalawma goto rasulu sallllahu alayhi wa sallam andi Allah wi kala mo yiɗi joom suudu mum debbo harme ma an kala mo nelaɗo Allah yiɗi joom suudu mum on debbo harme ma an mo yiɗi joom suudu ma tan an ka gasi on certi an debbo on certi waɗi ñalawma goto nelaɗo yi Zeynabu haqqille woni Zeynabu kono haalani de kanko Zeydou kanko ne Allah jolni e ɓernde makko seerde debbo Allah jolni e ɓernde nelaɗo Allah yidde debbo Allah jolni e ɓernde Zeydou ancude debbo Zeydou ari jooɗi yeeso makko e yeeso disnade min dey Zeynabu haqqillaji amen donki hawrude kinmi ko seerde mo nelaɗo wima amsik aleyka zawjaka jaggu joom suudu ma Allah wi ala wona noon kay Mouhamadou o tukfi fi nafsika ma Allahu mubdi aɗa suuɗe nder hoore ma ko Allah jogori feññinoyde an aɗa yiɗimo pourquoi aɗa wiyo jaggu suudu acco seeɗa ɗum woni Allah wi falamma qada Zeydun aywa min ha wadaran zawwajnaka ha nde Zeydou gayne makko ko yinno ko Allah wi o seeri Zeydou seerimo Allah wi min kumanma e makko لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم
Allah yi waɗiri ni ko janngo e jam sa resti joom suudu mo wona ɓiye wasa ñiŋede so nelaɗo waɗi ɗum hankanti anne sa waɗi a ñiŋitaki ɓe mbi e nelaɗo resi ɓiyum nelaɗo wiyanno ko resde joom suudu ɓiyum ne harmi te nelaɗo resiɗo joom suudu ɓiyum Allah wi ala wa ma jaala adiyakum abnaakum Allah wi mi waɗani joftinteɓe mon ɓe ko ɓiɓɓe mon ala wona joftinaɓe mon fof woni ɓiye joftinede ma e wonde ɓiye wona goto wona ɓiye ko Zeydou wona ɓoyi haydara ɓe jiida kanko tawi resti ko Allah waɗi ɗo défendre ma jaala adiyakum abnaakum joftinte mon ɓe wona ɓiɓɓe moɗon sa yiiɗi ndesa so bamma cawdiɗo seeri sa yiiɗi ɓamtu baasi ala so ɓiye cawdiɗo seeri sa yiiɗi ɓamtu baasi ala kawma so seeri ɓamtu baasi ala hay hunde heddi ko ñiŋore yimɓe ñiŋara kono so Allah to kam harmani bamma cawdiɗo jiɗe bamma yumma e baba woppi debbo aɗa harjini ƴettu a wofani Allah gofɗa ko yimɓe ko yimɓe windantake bakka ko yimɓe noon a wofi ɗumen kam saabu ma haale kam pawa kadi yimɓe bakkat sa resi joom suudu kawma joom suudu bamma cawdiɗo a dañat haala de kono harmani ko elle walla wala tanki umanaka ko aba hum de bamma jibinɗo mo e jibinɗo ɗum o ɓen mbiyeɗa kono bamma cawdiɗo jibinani a wi cawdiɗo kay jibinani wona ko cawdiɗo i cawdiɗo kay cawdiɗo kay wona goto ɗum woni wama jaala adiyaakum Allah wi waɗani noddeteɓe mon yani noddeteɗo joftine e ma o waɗani ɓe abanaakum ɓiɓɓe mon zalikum ɗum mon qawlukum ko konngol mon bi afwahikum e kuluɗe mon tan e ko ɗum tan woni hen wona hay hunde wallahu Allah noon yaqulul haqqa Allah ene haala gonga e ɗum o huwa yahdi sabil Allah woni pewnowo lawol fewde e gonga lakin ko woni Allah wi udu'uhum li abaihim noddeɓe joftineɓe e babiraɓe mabɓe huwa aqsadu ɗum ɓuri nunɗude indallahi to Allah so tawi aɗa nodda neɗɗo joftinde e bamum oto joftinde e bamum janano wona lawol fa in lam ta'lamu aba'ahum so tawi on donki andude babiraɓe mabɓe gande fa ikhwanukum fi dini keɓe bandiraɓe mon tan e diine wa mawalikum keɓe ɓiɓɓe babiraɓe mon wa laysa alaykum junahun ala e mon bakkatuji fima akhta'tum e ko gofɗon bihi e mum ay so tawi a woofi noon a tinani a noddi a joftini neɗɗo emo jibinani ɗum a tinani Allah wi jaggirtama ɗum walakin ko woni mata ammadat qulubukum kala ko ɓerɗe mon ɗe teyi caggal haɗede Allah wi no jaggirma itta neɗɗo joftina ɗum jibinani ɗum tawa tayi Allah wi mami jaggir ɗum ceeseko ene mbaɗa ɗum noon wona eyyi wa kana Allahu serani Allah ghafuran ko jafotoɗo ko adino e konguɗi mon ko adine haɗete rahimun rahiman jurmotoɗo